ɓiɓɓe walla ne jogii ndinde ne jogii ɓiɓɓe wiya min kay ɓiyam sara fulle refataade wonaa wasa wonaa ko diina siko tawi jooni min mi wiine fuuta wiya fula jeeri resataa ɗum walla fula jeeri wiya mi resata fulla ko rindininen fuutani mi yeewo min aɗa haalnade kay ɗeeɗo geɗe ko ɗum woni alhaakum muttakasur hatta zurtumul maqabir yani aduna mon faaɗani mon aduna mon boni aduna mon wirti aduna mon soofi haa jawtuɗon aduna teeɗon genaale alaysa antum alana tazuruna alqubur pelon jahata toon kono ko ngaddoy toon toon ya barke kaari yomi ñallo barke ndeɗo yenaade tawi ko ɗeɗɗaɗo noon omo haɓɓa haɗa anndi a meeɗi yiinaade toon ñaamiɗa waaji o ko lelde dow a meeɗi ɗum noon ɓiɓɓe adama subhanahu wa taala nde haaldata mon nde haaldata koye ɓiɓɓe adama fof allah haaldano e arab haaldano e amérique haaldano e ruusi tan haali koye jamii bani adama tout noɓe fotiri alhaakum sohlani on attakasuru heewde tiitara e heewde waso e heewde e bonde needi e heewde fijirlooji e heewde ko moƴƴaani hatta zurtumul maqabira han jottoyɗon genaale oɗon juuro bimana ɗo ko ɗiɗi on jeeyi ha ɓattoɗon yaadede genaale oɗon kollo walla on jaɓani tinnade on jaɓani liggade on jaɓani wadde ko moƴƴi ha maayi ɗo joni noon ko sa ari toon koko jogoɗɗa haaldude haala mbaddani haydara ko jogorɗa totte no liggaki tawi yimɓe ne dagana jooɓe yetti rangin so yettima guise no waddate hono waddate daɓɗo reedi ay laɓɗo reedi wiya ɗum ko ummoɗon wata yiitede wiye ka jiɗɗo ɗo postade neɗɗo peeɗa ɗo ha ɓeewol laɓɗo reedi no laaɓande teƴƴat tan ha o yetto o adda bilte mo wona tan waaji ono jogui toon ceŋle he tan waaji goɗɗo uroto tan welta fomolde janngo waɗi sono adda kayit mo ƴewta ko mum subhanahu wa taala wi ayuha almuminun ɗo mbatte ɗo haqqillaji sohlanimon wasooji sohlanimon tiitaraaji e ƴeewde yimɓe yo kew ya dañma surité en ya dañ doole en haa ɗum aɗimon anil jiddi fil amal yani fa kuntum fi lahwin min al qawl anil fi'l hoɗon pijira konnguɗi on mbaɗata oɗon gone koom oɗon kawtora baabiraaɓe kawtora wondiiɓe wa sarafakum dalika an tawjihi quwakum ila al amali bima farada allahu alaykum min al amali li anfusikum wa ahlikum haa ɗum ɗaccini on waɗande koye mon golleeji wonande koye mon e golleeji yimɓe mon wa ma zala dalika daydanukum wa da'bukum alladi sirtum alayhi hatta wasaltum al qubur ɗum tagi so ari to sahih muslim to imamu tawif an abihi o wimi are nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam wo yaqra'u alhaakum muttakasir o wi garne nelaaɗo aya ono fire aya ono firte waɗi noon qur'ana la budda luga al arabi fira ɗum walla muhammadun sallllahu alayhi wa sallam fira ɗum kanko mutawif o wi ndo are nelaaɗo o tawi nelaaɗo ene jannga alhaakum muttakasir o wi وهو يقرأ ألهاكم التكاثر قال يقول ابن آدم مالي ومالك يا ابن آدم ليس لك من مالك إلا ما أكلت فأفنيت أو لبست فأبليت أو تصدقت فأمديت وما سوى ذلك فذاهب وتاركه للناس حديث قطعي عن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي قال لو أن لابن آدم واديا من ذهب أحب أن يكون له واديان ولن يملأ فاه إلا التراب ويتوب الله على من تاب بويتي نلاد سيراني من أودو آية أو حديث أو حديث أوي بي آدم نبي جودم يا ابن آدم الله كوني جود ما صنعك نيام دان دولدا الله كوني شمج ما صنعك بورد دا سيكي الله كوني جود ما صنعك شكي دا يوتي ko wona ɗum ka ɗacco ɗum ka ɗaccira ɗum yimɓe nelaɗo rutti kadi aya heewi ibnu adama so dañino cangol kanŋe ma jortoto hiɗa kadi daña ɗiɗi waɗi noon ala ko heewata kulugel ɓi adama sona leydi allah noon no jaɓana tuubugoe kala on duttiɗo e allah ustadul imam goto e ulama al muslimin o wi waqad yakunu mana takasuru attaghalubu fi lkasrati ay طلب كل واحد منهما أن يكون أكثر من الآخر مالا أو جاها يعني قوت العلماء العرب قوت أندو بالدين
facciri aya o ɓeydo men o wi ɗum ɗesi waɗa kono foolondirde ɗaɓɓude ɓurde doole e ɓurde sembe e ɓurde daraja e ɓurde jawdi ila dhalika limujarradi lmughalaba la yabghi as-sa'i fi shay'in illa an yakuna mal akthar min mal al-akhar kala mo jiiɗano ya hande yo ɓur neɗɗo jawdi ɓur neɗɗo doole ɓur neɗɗo sembe yani kama wasanu ljumhuru lghalib min tullabi sarwati wal quwa ko ɗum woni daabu hande ko ɗum woni aduna hande ko ɗum woni waktu hande ko ɗum woni ha ɗum noon allah wi on ene hadis o facciriri ni alhaakum muttakasu sohlanimon yidde dañal e yidde waso e yidde doole hatta zurtumul hatta halaktum wa surtum min almawta fa adatum amarakum fima la yujdi faida ha mayɗon tawi maygol mon e ala ka nafata oɗo zurtumul qubura ngare hen e nder juuragol mon he mo addi ɗum onon gandi o ko imam marari gandi oɗo ɓandu mum mayani tafsir marari andi tafsir jeyeten ujunnaji sappo mbona caaka ulama al arab hande sa ƴeewimo nder leydi makke en misra en pakistan ene dañata a wawa dañ ko muula fayi ko milliard de gasataɗo koɓe ƴetti hay goto waɗi noon wi inna ziyarata al qubur juurogol genale yaade toon aɗa juuro genale ina jeeya ko ɓuri mawnude e ñabbuuli yani ko safaruji kay wonande ɓernde yoorde ina foti saha fof wirto genale ne ƴeewa beele ma wonko arti million ko leli ko ɗo ko toon feyi yani juurade genale ene siftina mayde ene siftina laahara wa dhalika yahmilu ala qisri l amali wa zuhdi fi dunia ina ustu kadi jortoji ma yiddeji ma ina rerɗinma kadi huccude allah ɗum taki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam wi kuntu nahaytukum an ziyaratil qubur mi haɗina mon juuroyade genale mi yamarimon yon juura genale noon sharti goto fa innaha no juurade genale nde ne tudakkiru l akhira ene siftino lahara siko tawi juuroroytoɗa genale ko siftiroyde lahara bisimilla fa marhaban genale ene siftina lahara kama la khilafu fi man ziyaratiha ida hadatha fi dhalika munkarat kono noon siko tawi munkarat no toon walla gueɗe ɗe ganduɗa koɗe nelaɗo haaɗi e dir ko nande worɓe ne jaha toon rewɓe ne jaha toon fitinaji la tuhmata ukbaha walla juuroyade mayɗo taw pandiɗɗa mayɗo yani ko joorade ɗum yomi waala barke o yomi hiira barke o yo barke o takko am yo barke o ɓaaro am ko ɗum jayirta toon ka kafirun bi rabbik yani ñallata koye barke allah mbetata koye barke allah aɗa yara kosam neɗɗo aɗa ñaama lacciri mo aɗa dura maaro mo wiya ɗum alhamdulillah jahamba ala maaro mbeɗɗa ina maayi ngara mbiya ɗum yo rokkuma ala ko jogi mo ganduɗa hay yimɓe ɓe jogi haɗa ñalle maaro aɗa wiyete gosi aɗa wiya ñalle ɓirɗam aɗa yari tangana aɗa ƴatti mburu ɗum ɗo ko a wiyata alhamdulillah sahibu mburu ɗum ɗay saɗa duwo kay duwana kam omo jarɗa tangana mum walla omo ñamɗa maaro mum kono omo ganduɗa ƴetti ɗum ubbuɗa nemliɗɗa ha laaɓi jahɗa ɗum noon siko tawi juurogol ngol ɗo ngol wiyata mon ɗo wona ngol ɗo woni ngolo kono qur'ana so ari addat fof woto hakkiloni wonen yimɓe woto ɗaar tawde wi takatu hatta zurtumul maqabira sikkata nde neɗɗo no wawi dañde ɗo monsieur ko juuroytono ko kañum to ko juuroyo genaɓe la ida kana tudakkiruka al akhira fa marhaba wa illa fala woto yah hen galle ma joɗɗaɗo weya foddema ɗeɗɗedamo warda subhanahu wa taala wi kalla isdajiru bimana ndoge bimana isdajiru ndogre keeci sawfa talamuna hoɗon payi andude hoɗon payi andude hoɗon payi andude ngol ɗo taƴendirgol e ngol ɗo perendirgol e ndeɗo tikkere e nde ɗiɗo ngañguji haaɗi molodiri wa alji'u ila tanasural haq yani jeehe mooloyaɗe goonga waɗi noon hoɗon mbaɗi anndude ko gonɗon ko duumu siko tawi ko nin gooruɗon mo on nganndu résultat muɗa gasani mo o ɓeydi tahdid sappude summa refti kalla ala sawfa talamuna mo on nganndu wattande ko mbaɗaton ko kalla oɗo ko irtadi wondude e goonga law talamuna so on nganndi ko mbaɗaton ko elmal yaqin e gandal pellet hay goto mon ɓattata ɗum manam fijude yani fijirloji gonɗen ɗi yewe tan duniya men o sabareji sinamaji ñañoji wasoji suwareji sabareji kirɗi yewmal ƴe hay goto meeɗa yiide oy sen gandino ɗum ɗo elmal yaqin battande mum ɗo toɓɓini men ɗo
ida teeɗen ɗo eɗa battinten ɗo wallahi ma en ɗo ɗum duuɓi temedere kono noon en jaɓani wattude en haqqillaji subhanahu wa taala wi latarawunna al jahim hoɗon payi holleede galle gooto biyeteeɗo jahim heɗen mooli allah jahim jahim ko jeyngol allah ngol ngannduɗa waɗetee hengol ngol heɓlanaa tan ko liman yalhu anil haqqi la rayba fiha yani denndaangal waɗɓe fijirlooji waɗɓe tan noosooji yani sooreeji fijirlooji tan woni miijooji mumen belsidare tan wasooji tan tiitaruuji tan ɗum tan ɓeen ko jahim fadi ɗumen latarawunnal jahim ɓeeɗo maɓe njii jahim heɗen mooli allah summa latarawunnaha maɓe njii jahim aynal yaqini gooto gooto o gite mum hiɓɓiɗaami yitere pellet nani jahim nani aynal yaqini amma yiɗum yitere ma laamde toy nde jillaani hay batte ina laaɓe hay huunde wirnaaki heen subhanahu wa taala wi ayuha almuminun sika tawi kadi a yehi ha yettoyima summa rasila tusalunna mo on namne yawma idin ñanden anin nayi ɗo noon koye sura allah wi oɗo neema mbo dañƴona mbattuɗon wasodirde neema leñol neema laamu neema jawdi neema gurdam neema lelaade ɗanaade wertude daage hono no mbaɗɗen ni no ƴeewa mañataaji neema wottaade haa haara neema hirtaade neema yarde ndiyam ɗuɓɗam neema denndaangal ko safi ko yooɗi ko waɗi tiitara denndaangal ko njiiɗaa tan weltinma allah wii ñande heen mo on naamne ɗiiɗoo neemaaji ɗe dañɗon ɗiɗo holko mbaɗɗo nde njarɗaa ndiyam ɗuɓɗam nde no mbiiɗa nde gottiɗaa nde ha reedere ma ndi wi teb kaccitiɗaa hanndu wi teb kirtiɗaa ndu wi ñoy holko mbaɗɗa nema no diwa ɗo tawde maayane ñawaani ene diwa subhanahu wa taala wi ya muhammad summa refti la tusalunna mo on naamne yawma idin ñande heen anin na'im alladi tatafakharuna bi wa ta'uddunahu mimma yubahi ba'dukum ba'dan satusaluna an madha sanatum bi hal addaytum haqqa allahi fi ورأيتم حدود أحكام في التمتع به فإن لم تفعلوا ذلك كان هذا النعمة غاية الشقاء في دار البقاء شفتوي جن إن قال أيضا نعمة ما ينامني أوضا نعمة مبصدر الندى هذا لمت النوم كو جد برد تيترين ما ينامني هول كمبتنين بلين بدينين حقال ولن دينين كيريا وجه الله دندك متدندم شفتوي أن بدانو نعمة هايبت oɗo neme battande mi wondata ko malkiso e nder galle mo ganduɗa ko toon wattinta yimɓe jaltata ɗum tagi an umar ibn al-khattab radiyallahu anhu goram umar ay man non gaccatano nelaɗo rawa an umar radi annahu qal ayu na'imin nusalanu ya rasulallah oɗo nema mbiɗa nde min namne hombo woni oɗo nema momin namnate وقد أخرجنا من ديارنا وأموالنا من مايك تاي من جلسنا ما قال لي جمن من جلسنا ما جودة لمن نلاد وي ظلال المساكين ودي قال لي جي on gaddi galle fo kada ni wal dawti en sa yalta tan bala ndarta daga ma wala mada piliyam na lelada andine dum ko neem amma nanne do wal ashjara lette kodde galle ma wal akhdiya en kuduc walla kudusuru ndiyam ɓuuɓɗo hannde ko mbaɗete wonaa ko masi goɗɗo wulna ɗum noon to ma jooni hono mo wiyete foursidaire ama namde foursidaire walla ma namde kuɗeeje tawɗe dandannooɗe mo ngulete ɓuuɓol wal ma'ul baridi fil yawmil hari hay ndiyam ɓuuɓɗam e ñade ñalawma gulɗo ma en namde summa la tusalunna yawma idin anin na'im ma allah namna men hay gootel en ɗaccata hay gootel en woppata hay gootel en yejjittaake ɗum noon simore nde e ndeni alhaakum sohlani on attakasuru yidde waso hatta zurtum haa njuuriɗon almaqabira genaale haa maayɗon kalla ala wote mbaɗeno sawfa yama jooni taalamuna ngandon batte nde ko mbaɗaton ko summa refti kalla ala sawfa taalamuna kadi mo on ngandu ko mbaɗaton ko
kalla ko gonga law ta'lamuna son gandi ka mbaton ko ilmal yaqin yani mon dox dum den don dum goɗɗito don dum la tarawunna al jahima mon kolle jahim summa la tarawunnaha mon kolle ga aynal yaqin summa rutila tusaluna mon namne yawmal qiyamati yawma idin anin na'im wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa sallam sallu kala de men dum ko hebla mo mo ganduda hembo mo fiyata ko ɓerɗe mo fiyata alqari'a ñalawma piyowo ɓerɗe o waɗi noon kulol siko tawi jaggi neɗɗo heddotoko ɓernde waɗa rit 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 noon ɓernde nde waɗata hande gasa ha ɓernde nde natta hanti dañde dillude ɗerngel ngel gasa hanti ngel wona fariha hanti ngel ala haybat to gasi so huleteno yawti kulol ɗo mayateno yawti mayde a huuli alaɗa moggiɗa a dogi alaɗa ɓaariɗa fo gasi woni alqari'a ñalawma kongowo ɓerɗe o ɗum tagi jalla shanu haale deftere allah he wi wala yazalu alladina kafaru tusibuhum bima sana'u qari'atun alqur'ana tufassiru nafsa qur'ana firata hoorem qur'ana ko ayeji ɗe pirondirta ɓen saliɓe allah ɓe ceerani koɓe mbaɗi ko ina fiya ɓe ina duɓɓa ɓe yani ina waɗa ɓe on gandina accident eɗen mooli allah ɗaari a waye ɓernde kono toteru komin mbiyata faɓru ko e darido e nder karayal ngal helata wiyete ngal toccode yorde ko wiyete ko sarde comba walla ko wiyete ko bone diwa tan wiyamu tan wonko heddoto hen bimana ñalawma yawmal qiyamati yimɓe juuli subaka padi puɗol naange nge salima fuɗ ɓe jooɗima ha weeti hendu ɗum nduna jaya kenal kawne kalna jaya ndu jayira hirnaange ndu jayira funnaange ndu jayira worgo ndu jayira rewa tan hendu no weli kono naange jaɓani fuɗ yimɓe gona hen tan ha yetto hedde 10 heures walla hakkude 9 heures dime 10 heures tan naange nge weeɗo ƴelle to tan nge weeɗo tan puccetgerondo dow nge wona hen nge wona hen nge wona hen nge wona hen tan ha nge yetto ɓe mbiyeten ɗo wudduha tan lewru ndu ne wiye ko fet sukka hen ene yaawi noon lewru ndu ara wiye wirtoto ɗum nange wiye yawtata tan ɓe cila ayi ɗum woni alqari'a kan no nange nge e lewru ndu no goɓɓodiri ni ko ni ɓernde ɓi adama nde goɓɓodirta ñandene ngol ɗo tulol so yingue e nangue no ummiga ɗum noon ya mouhammadou alqari'a to ñalawma piyowo ɓerɗe mal qari'a holko woni o ñalawma mal qari'a holko hongata ɗe ɓerɗe ñande heen holko jogori firtude ɗe ɓerɗe allah wi en o ɓeydi mawninde affaire nde o wi wama adraka ko andintuma mal qari'a holko woni nde fiyande holko fiiɗo ka anno la shay'un yuhiqu bihi famahma tahallayat amraha wa hadathat sha'naha fa hiya a'zamu min tabdirika yani kala ɗo mbawɗa ɗum hoddirde mbawɗa ɗum fondude mbawɗa ɗum nannude ɗo mbawɗa ɗum hiilade gande koye fiyande ɓernde yawmal qiyamatina daro ala ɗo foti e mawnugol e fulɓinagol e jakre wonande ɓi adama allah wi ya mouhammad oɗo ñalawma yawma yakunu nnas oɗo ñalawma ko ñalawma biyeteɗo yimɓe ina laato kalfarash mbiyeten ɗum ko kurwañ waño woni kurwañ waño siko tawi jayge huɓɓama jemma ina wonno toɓa ndungu on jiyat kulloñ allah fof ina laawo ina jana e jaygol kuɓɓongol he ɓiɓɓe adama na jaltirini noɓe payirini e noɓe carorini ɓe mbayi kono koñ kulloñ allah koñ allah sari e hedde jaygol no jana heen allah wi kal faratil mabsus ɗum wayi kono mbeɗoñ allah walla ɗum wayi kono kurwañ wañ mo ngannduɗa al mabsusi cariɗo ɗum tagi goto yimoɓe arab wi ima walla mbiyeteɗo jarir o wi innal faras daga ma alimta wa qawmahu mislul farash rachina naaral mustala goto e maɓɓe ɓe jennodira woni faras dag
o anda kanko yimɓe makko ɓe mbayi kono koñ kulloñ koñña makko e nder jeyge huɓɓangene ite al mabsus noon bi mana al muntashir ndeɗoñ allah cari koñ mbijiti koñ ceertu koñ gotel fof no rondi ñalawma yawmal qiyamati so finama on subaka ɓiɓɓe adama ka noon finirta ka noon dawrata yani ɗum tagi yimɓe ɓe ɓe ceerata e kulol oɗo ñalawma ɓe gona hoɓe kuli hoɓe mbeemi goto fof no rondi to anda la yadruna maɗa yafalun hay goto anda ko jogori wat wala maɗa yuradu bi walla ko jogori waɗede mum koɓe mbayno koñ ɗon mbeɗoñ allah koñ ganduɗa so jeyge huɓɓama gotelel fof anda to rondi diwat tan wi joni yaaha oɗon gandi so jeyge huɓɓama ɗo gotel fof ɗo lumiére o hocci ɗum ko to rondi ɗum tan ne weddo hande ne yanaya e nder jeygol ɓiɓɓe adama haqqillaji jeeyi bal tadabu kullu farajatin ila jiha gayra ma tadabu ilay ukraha ɗum tagi subhanahu wa taala wi oɗo faratil mabsus tawɗo firtotaka kal muntashir o wi e nokku goɗɗo ka annahum jaradun muntashir ɓe mbayi kono kañi walla no wiyeten ɗum diwoji walla no wiyeten ɗum baɓɓatti wono wiyete kanuji gasata so carima mbijima ina firtaka waɗano e dow leydi he ɓiɓɓe adama no mbayi hulde e jagde e horade ɗo ɓaggi e holade ɗo jaddi e horade ɗo rondi yumma ala baba ala ceerno yejjitama a yejjiti galle a yejjiti ɓinguel a yejjiti debbo a yejjiti kullo shay e on waktu goto fof waye haqqille mum waye daraja mum kono jaradel muntashir walla farasil mabsus oɗo ñalawma fadaɗo ya Muhammad oɗo ñalawma goto fof yo heblanoko komo garowo mbunara Allah wi ñande hen وتكون الجبال kaaƴe ɗe ko mbiyeton felloji ko kaaƴel tokkelen ko foti kono kaaƴel wooka onon ko wiyete fulɓe fuuta ko min kalanta noon kaaƴe mataw oɗon gandi ɗum minen min jogui ko leydi fondi kono onon oɗon gandi ko keygine subhanahu wa taala wi kal ihnil manfush ɗum wayi kono leeɓi yani mbaalu yani kirsaɗo walla fodde makko hirsede ina waɗe yimɓe to naareɓe walla wona aynaɓe to fulɓe ina jogo kesa leeɓi baali ɗi kesa mbaɗa ɗum no wironi tappa ɗum tappa ha ɗigga o wi ɗum ɓe rendina ɗo tan ina wayi tan ko mbiyeɗen ko dunuɓe walla dunendu walla hendu ɓurtuɗo haqqille tan ha yana kon leeɓon joowa koñ ɗon hono koñ dartoy taw o wi ɓiɓɓe adama ñande hen ko noon mbaata kaaƴe ɗeɗo felloji ñande hen ko noon ɗiggirta ɗigga wiye purup siga tawi ɗum sarima ɗum wijima yani subhanahu wa taala wi a yiyata mandargayel alamade ɗum noon o ñalawma mo ganduɗa so heeli kaaƴe ɗe mbiyatako so yimɓe caradiri ganda ɗo mbeedi ganda ko jiyata ganda ko nanata ina hanani julɗo kala gonɗinɗo Muhammad mo baɗɗo Qur'ana deftere mum dago oɗo ñalawma ko ñalawma jogorɗo yettade somo arana mo humpinta somo yettima nemo on goto hoyya hay goto wiyata goɗɗo ko woni wa takunu ljibalu kal ihni l manfus oɗo ñalawma subhanahu wa taala wimen ɗeɗo kaaƴe hoɗe kelat bangeji ɗi ceerta haydara heddata ko majji so waɗaɗe ɓaata kono mbaɗi leeɓi tappaɗi ni ñiiɓata yaha weeɗo fa kayfa yakunu l insana hina hudusiha wol jismu addaifu sari'u l inhilal ƴeewe tan deke e nder misal ko muuyi hen ƴeewe tan no kaaƴe mbay tidde ni no kaaƴe mbay tekkude ni no hayre way ni ɓoto men fen andi hayre siko tawi ɗum ɗo woppani hayre hande sarinde wijinde wayino leeɓol ni kono ɓalel ɓinguel adama ngel ɓalel ngel ɗo ɓalel siko o ñalawma fembi ngel hono ngel watata mataw ñalawma mataw hen waajiɓe goɗɗo ɓe ɓalli mumen jahata toon kayes ɓen mataw ko gasdugguji mawɗi ɓen mataw manda ɓen la siko tawi hayre wawa heɓɓade ñalawma yawmal qiyamati o gande koye ɓalel ɓi adama ngel ɗo koyol toɓɓude ngel dangel fe koñ beccoñ wirti derel fe koñ koykoñ ha yettoyi feɗaloñ wawa daranade doole kulhulol ñalawma yawmal qiyamati fadaɗo ɗum noon julɗo fof o heɓa ko garat oɗo ñalawma ayyuhal mu'minun ñalawma qur'ana haalimo haali ɗeɗo kaaƴe gasata fi iddati amakin fi lqur'an wonɗo wi'en wa tara aljibala tahsabuha jamidatan
wa hiya tamurru marra sahab won wonde jeyata kaaje ɗe no dari sikka koɗe deƴƴetaw koɗe laawiɗe ɗe gonta dartade wonɗo wi فكانت الجبال كثيبا مهيلا wonde kaaje ɗe gontata ceenal saro wijo wondata hay ndiga wonɗo wiye qur'an wa suyiratil jibalu fa kanat saraba kaaje ɗe care mbije sika ƴeewiɗe ɗe gonata yeeso ma ko weendu walla ndiyam sa ari ɗo no tawata ɗon ndiyam wonata ko saraba ɗum noon siko tawi kullu dalika li yubayina anna hadihi al ajsam al azima ɗum feñinanta men ko ɗeɗo ɓaleje mawɗe ko wiyete kaaje e no ɗe tagirani no ɗe ñiiɓiri ni no ɗe dariri ni oɗo ñalawma so ari bonna ɗum firta ɗum fama baluka ayuha almakhluqu daif alladi la quwata la holko jogorɗen wiide ngel taga ngel loogel ngel annduɗa ngel ala doole ndeke noon caggal nde Allah sifani en oɗo ñalawma eko jogori wonde e kafeeje tagore nde o watti heeno ɓe haalana men golleji men joɓe ƴeewe tan o ñalawma so waɗama ni ha gasi e gonɗo kulol e nde fayre e nde ɗenƴere e nde jakre e nde wemre e o waktu no way hulɓinade ni ko ɗo mbiyeteɗa addu ko ligginoɗa ɗo addu ranwin yo laa ko tottanoɗa ya liggo yo ara nde gunɗa dun eno fonno capanɗe joyi ñalawma capanɗe joyi hitande temeɗe ɗiɗi ñalawma balɗe sappo addu ko wonno hen jaam addanam ɗo ko wonno hen bone tetɗo ɗo Allah wi no o ñalawma way hulɓide ni ne ɗe kaaƴe firtorto ni no ɓi adama wata wemde ni no sarorto no wijorto no jakirta ni koye oɗo place Allah wiyata ɗo yo golle garta ɗum tan o wi fa amma man saqulat mawasinu kala on mo ganduɗa pesirɗe mum teddi bimana bonɗima e moƴƴima mbaɗama ni moƴƴima mbaɗini bonɗima فهو on fi aishatin komo woni gurdam radiyatin moƴƴam belɗam radiya koko wela koko weli ko safi sonde ko tew mbiyeten ko tew casɗo sonde ko maafe mbiyeten koko maafe belɗe sonde ko ceefuji mbiyeten ko mumi ngata jungo mum yani no safi yani golle ɗe gadduɗa ɗe ko radiya ɗum noon wuur yani yeeso makko ɓuuɓa hen fittade mum ɓuuɓa hen ɗum tagi يعني يقعد فسر هذا القرآن دي أن الذي يوزن هو الصحف التي تكتب فيها الحسنات ونهيبني كما تقول لي وانا كايتا دي تقول لي أن ذاك بطن ذاك جهن ذاك فيونا ذاك نور ذاك بمود نور ذاك هذا سلي هذا جم هذا نور ما يعني ثم أن ذاك هو قبل غير الذي يرمو لي الله وأما فتوي من خفت أما هي بمعنى سقطت قيمته موازين فهمها هي وما غدت أكد بندي موني أي بندي بندي مؤيد المؤمن كنجي كنجوني دو بندي كده فبتان فلو شامل جدًا موليا هذا فأمه فاندي ترد مكو بمعنى تو جاجو تو نبي تنجو تو يكتو تو واتين تو ونتا تو يهتا تو يعني so wattinta to toon wiyete ko haawiya heɗen mooli Allah ɗum ne ko gootula majji ɗum ko jaygol Allah wi haawiya ko ɓurgol bonde jayɗe ɗum tagi subhanahu wa taala wi men ngal ɗo peesirgal waɗɗe men enen ummatu muhammad an nu'mina bima dakarahu llahu min almisan fi hadi l aya وفي قوله وندع الموازين القسط ليوم القيامة الذي يتللنا يوم القيامة بلانسوج سيهي جيري حيث جيري وحي بات إن جوغي بلانسي الكسل حيث جيري وحي دار إن جوغي يوم القيامة بلانسوج بلا إن كيقو بلجي بيت آدم بوتا بوتا عدي فهيري كفامت فأوتي بلانسوج هي دوم الذي وبراكم من دل يعني إن كيس بلج ina seerda foddeji goto goto gollem foti waɗɗi men ko gonɗinen ɗum ɗo mbaten ɗum yittude fala nasalu kayfa yazinu wala kayfa yuqaddir fa huwa a'lamu bi ghaybihi wa nahnu la na'lam kanko andi ko wirni e golle makko enen waɗɗaki men yani sona gonɗinde dennangal ko subhanahu wa ta'ala ko totti ko siko ɗum ari maɗu waɗe noon Allah wi wama adraka ma hiya ngol ɗo jeygol kadi nelaaɗo anndangol
ɗum tagi o wi ɗum nane alqari'a mal qari'a wama adraka mal qari'a ay anda labudde firare ɗa ɗum tagi mi yimon ñande en so qur'ana wi wama adraka e wama yudrika so wi wama adraka tan o anda hen hay dara tawi wama yudrika noon wonko anden hen hawnaji so yeehi